no mbiɗa nani ni tan no wonnande dewɗo e ɗen ɗon digiri e neɗɗo mo rewani ɗen ɗon digiri kañum en so joddima ene jewta hay so mbawi yewtidde jewte mumen ɗeɓat layodirde seeɗa sabu dewɗo e ɗen ɗon digiri ko yewtata ko emo ƴaŋani ɗum ɗon famata ɗum ɗon eyi ɗum noon min ko weltare tan e hettade min calmini on min juurima yo Allah wallu en jarama seydi Dieng min beltanimama no fewi ko Allah ko tigi ina woodi kadi ko noon tan worini dewɗo dingiral emo rewani dingiral wayat tan kono jangɗili hannde ɗi ni hakkude jaaɓe hatirde jangde farayse e puɗɗiɗo mo woɗɗoyani tan so tawi won rogere nde ɓe natata so ɓe jeehi ɓe pamondirta hadde ɗum ko wasde ɓe rendude duɗal meɗen noon mawɓe meɗen ɓe hanki wonkoɓe jangguintino en ayi mawɓe hanki fulɓe wonno ene korsini pulagu ha no fewi so jibinama ha dañi duuɓi 6 duuɓi 9 tan bam makko fuɗɗora nawdemo e nder ladde andinamo kuɗi ngol ɗo kuɗol ko ɗum nafata ngol ɗo kuɗol ko ɗum nafata ngol ɗo kuɗol koko rentere ngol ɗo kuɗol ha sabba nango ha sawge nawanam o jangginamo baaji leydi ngol ɗo baajol ko ɗum ɗo so fiɗi ko ɗum ɗo ngol ko ni rentorte ngol ko ni nertorte ngol ko ni rettorte o andinamo laabi celi ɗo ndewata ha ɓura yawde e ko nandi hen o andinamo leɗɗe ki lekki ko ɗum nafata e ko nandi hen ɗum woni o horamo gila to ladde to haga wuro ga e sukaɓe meɗen jangguinteno ko gacci holno nden tortoɗa gacci holko gacci jogiti e neɗɗagu neɗɗo ɗum waɗi hanki mawɓe meɗen ɓe so tawi a wertaniɓe leeso ɓe jooɗotako e hakkude leeso he no hande ni ɓorta paɗe ma tan gila ɗo woɗi tan ngara ha e wuɗɗu leeso he jooɗoɗa ɗon mawɓe meɗen hanki jaɓatano ɗum ɓe ƴewata ko ɗo ɓuri seɓɓitade e leeso he ɓe jooɗo ɗon kadi ɓe moɓo ɗum ɗo fof ko gacci hanki a yiyata suka debbo ene ñaama e bedda no hande ni ƴetta ñamri tan ene soori bedda tan ene ƴakka walla ene ñaama ɗum a yiyata ɗum hanki waɗi ɗum ko gacci ɗum ɗo fof noon jangete ko dingiral addi dingiral ko kawis ko geɗe ɗe ganduɗa sukaɓe hanki ko faaro mumen kala garɗo dingiral yo den ko addori holto ƴettata ɗum e taane jibinɗo nene ma walla jibinɗo bamma kañum kewnoɗa badade aɗa welno ɗum ina tinnanma andi mawɗo so yehi ha tolnima e nokku jottoto ko jikku cukalel hanki sa yiɗi funtude ɗum nela ɗum dañata ko dokkuɗa ɗum nela ɗum nde nelal ma yaawa mawɓe meɗen ɓe so tolnima e nokku ɓe ɓuri sohlude kay gueɗe ko nandi e biskit en walla tankal en ndege an ene jaaha jiiloɗa tankalere mbiya tano nda tankal wonno
so yehi ha tolnima e nokku ina yiɗa ko weli ko memata ɗemgal muɗum tawa ina weli e ngan sanga kala ko jiɗɗa tañiraɗo rokkuma walla ni taw ko bamma taw kañum ni ko pinɗo pertuɗo ɓaduɗa ɗum ina mooma hoorema walla aɗa ɓoosana ɗum koyɗe mum heesaaji mbiya ɗum baabo tindanam ha sabba nangam mi miiɗi nande tindol nangam ngol ɗo tindol holko ngol haalata eko nandi hen kono hannde no mo musidɗo meɗen ceerno yaya wiiri ni haajuuji pawiiɗi e dow keeceje meɗen ɗe ɓuri en doole haa woni en ngala jot sukaaɓe meɗen ko ɗum kasara ko ɗum hunde nde ngannduɗaa bonde ko ma Allah heɓɓito en kadi kono feewi sibu o rokki en ɗo yerunani hande to Sénégal to e jolfuɓe enen duttani hande tindi mumen eɓe jogii jewte ɗiɗi so tawi en batti hen haqqille hen wotere yaltara ko chaîne mawɗo keddiɗo yaltara ko DSS e kanji ɗiɗi fof ɗi mbiyete ko hew dembu holko kewno hanki ɓe duttitike e cosaan maɓɓe eɓe ubbita dendagal geɗe ɗe ngannduɗaa taaniraaɓe maɓɓe kamɓe mbaɗiino jambareeɓe maɓɓe mbaɗiino eko nandi hen kono enen en donkii ɗum dañde haa ɗo jaaraten ɗo en donkii ɗum dañde taw kono eɗen poti ummanaade ɗum kadi no feewi mbaɗen ɗum hare wonde ko ina foti duttonoɗen cosaan meɗen o suko debbo goto ne wiye Basil omo haala yoga e ɗemɗe saha fof eɗen yiyamo to télé Youssou Ndour to omo naata e nder jeeriji he eɗo ɓuri woɗɗude e nder Sénégal omo namdo ɗumen holno ngurduno ha arte heccanki mbeɗe yeeɓa ɗum ɗo o ari ko e fulɓe omo namdo ɗumen holko addi kodde e kosam kaɗɗam andi kam won ponnoɗo ɗum yiiloyaade andina ɗum pulaago ngu ko wona haalde ɗum e ɗemngal wolofeere tawa kamɓe eɓe ngannda holko addi kodde e kosam taw jeynooɓe ko jeyi sababu kodde e kosam ina poti haalde haala kodde e kosam sibu enen fof eɗen nganndi hanki e pulaago teddungal so tawi ina wiye teddungal ɓurno ngal wadde faayida e nder pulaago ko kodde hade baraɗi keddiɗi arde warde ngaari en warde nagge en warde dammuhol en warde mbeewa en ko kodde ɓurno wadde faayida sabi dakkugol kodde ko yange ina yerodiri e yange noon mawɗo mataw so tawi Hawa Hammadi Dabo ina heeɗi en so tawi wonko yiɗi ɓeydude hen bisimilla so ɗum ala en duttoto mawɗo meɗen Yaya Dia o tongana en yewtere nde tan mbaɗen no mbaɗanoɗen ni mawɗo meɗen Yarsal waynina heɗiyankoɓe dokkodiren aati kadi sahaa goɗɗo so Allah o jaɓi Hawa Hammadi Dabo so tawi aɗa heeɗi hen so tawi o heɗaki en tan mawɗo konngol e yeeso ma Yaya Dia tan tonga yewtere nde e caggal ɗum mawɗo Yarsal waynina en inchallah
eyyi ɗum noon en calmini Sokhna Hawwa Dabo andi kanko ne ndeysan ko keɗiɗo toon aywa kadi en beltima ceerno Amadou Boukary min mbiya tan yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ɗe kadi irtani en leydi meɗen jeeri e waalo fof ewa ko wonno hanki ko ganduɗa ko ɗum ɗon jinnaɓe men mawni koye nduɗon dunɗo e hakkude ɓeɗon mawnuɗen en guirti ɗum ɗo hannde kadi ko kalɗa ɗo joni e kodde he ko teddugal manggal saabu andi Allah e mum teddude ɗum haaɗi liiliɓe laamade ewa nde ɓe dakkana kodde ɗe ɓe mbiya ɓe gar ɓe laamu mbiya ala ko noon ɓe gayna kodde mabɓe ɗum kam firti ko teddugal manggal woni ɗon ndege noon de a hannde wuuri tan soko rufani ay ene woodi hannde gure nane keddi e nder Fouta sokol ari wuro ngo fof leegal ngal fof ara salmina ɗum ko cosanuji min jeeyano goto fof defat bottari mum ara wonda e koɗo handi yeehi fof subakaji goto fof rontono kafe mum ara adda lomcol mum ɓuuri yarda e koɗo ay joni sa ƴeewi woni guure seeɗa tan keddora ɗum mo nandi joni e Madina Gounass Casamance o ɓe ne keddora ɗum ene woodi guure seeɗa kadi e Fouta ene keddora ɗum kono ay ɗum ɗo fof hande aduna o addani yimɓe wottoyade galle neɗɗo walla nawri toon kafe jaram way kono yimɓeɓe kuldiri mi anda noon ko tagui ɓerɗe hankanen huldirde itti kadi hoolare hakkude mabɓe cuusal woodani ewa walla ko nden nde ɗeɗon kafe gadde mbuɗi gadde ko mata ko yaajede woodani mi anda ɗon hande ko jaabol ngol dogomi famde kono ɗeɗon gueɗe kam natti en saaji ne a warat dammol ma worti sehilama ma takki ɓen walla galle ma ala ɓe ñamdata e mumen hay goto arata tenkata tew ummata ko nokku e nokku nonon ɗo wardanno hunde wooda ko yiɗi ni hay ɗum ɗo fof nono usto e nder guure men he wawɓe ɗum ɓe jeɗata yeɗetanoɓe ɓene kadi mene natti ɗaminade ndeke noon ceerno Amadou Boukary ko kalɗa ɗo ko fotane banggue pine men pinɗe soɗo ƴeewama doole e gueɗe majji e nana ɓoccito illa noon Allah waɗi yurmede ko mbaɗo no mbaɗa ni e mbaɗo no goɗɗo ni e goɗɗo mo ganduɗa ko gendiyanke ko wakkili hebde ko e yiitude ko winda ɗum hay so windaka hande hay bindol ne saɗi mbaɗa kam cassette kaala hen mofta ene mbaɗirta ɗo joni radio ma ngo ni kaljita nelda ɗum e YouTube ɗum ne waɗi fayida no fewi ma won zaman garoy ɗum eywa ma siftor ma yi ko waɗa ɗon ko kono noon haade ɓen wittoyde ene jahane ƴeewoya gande ɗeɗo so tawi ɗe bindanomo kadi ɓurata foftinde jomumen eyyi ko ɗum woni ko kalten hay anduɓe men hanki wiyetenoɓe ene mbawi mbilew walla ne jogui ceernagal e banggue lastar walla ni ko anduɓe tan andaɓe ene saɗa e mabɓe hande mo mbawɗen jimde e deftere muɗum wiye kaari winni nde walla kaari winni nde wiyete tan kaari o ko gando wonno kaari o ko gando wonno hay yimɓe hen ɓe ko nande ceerno Banaji en walla ceerno Mamadou Lamine Baal en e woɗɓe ceerno Boy en hay ɗum ɗonne ha hande ko yimete tan ko ñokkani tan ɓurno lollin ɗum e woɗɓe waɓen mabɓe kono tan ha hande ruttaka waɗa e defte so tawi jomumen gaari e paye hen hay ko wiyeteɗo joni Cheikh Oumar en e fayidaji ɗi mbaɗi ko winduɓe yaaɓe ha puɗɗi wadde doctorat mum walla des histoires en puɗɗi windude kono leñol mumen ngol ala ko andi tan so wona ka kodda Adama Aissé walla ka toroɗo kodda ko ɗon tan hay askinoɓe waɗoɓe kolliɓe ko ɗon tan kaɗata anani ka Umarul Fouti salligo subaka julde gasi tan ko ɗon tan asko ngo haaɗi ndeke noon ɗeɗo gueɗe fof ceerno ne poti ubbitede e sen mbi ene foti noon ko an ne waɗɗima ɗum ɗon min goɗɗo ne waɗɗi ɗum ene waɗɗine kadi so tawi leñol ngol daroto noon dañi peeje hay sanno sukaɓe gaynoɓe jangde ɓe walla sukaɓe yerlitiɓe wawɓe pular ɓe wooda ko ballita e haalisaji jaaha bitta itte muule ewa ɗum ɗon foof ko hunde hande kono tindi ɗi e daari ɗi min kam won noon ko goggam nehimi mawnum babam ewa e tanam ewa way kono mbaɗatno tinɗi foof jimɗi mumen nden hen sahaji hay somi ɗannimo mi woɗɗoyi seeɗa somi siftori woni jimɗi e mimi tan mi woyata saabu jiyatmi tan ko katane ɗe no jooɗori no mbiya goto foof ɓene gari morade ɓe gari fuuɗade ha tengte so julde fanima ɓene gari mottude ɓene gari ɓursude ɓene gari subde wiro ko ɗum tan wonno haaju mabɓe so hirani hirtama tan
hay on chiefs ɗi ɓe mbaɗatno ceerno walla tinni ɗi mbaɗatno sa yiiɗi taaru ada suusa hen sa accikata ko mbarondi ɓe